sakiraaɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede goto fou jowtirama teddengal inde muɗum yettude muɗum bisimilla moɗon sanne sanne hono no wowri ni yewtere Pinal TV wi'etende Fina Tawa. Fina Tawa yo yewtere huuɓande leñol pulaku fou. Fina Tawa ana fammina ana findina ana findinana du wiyoɓe mbimi e wimi e mbimami ɗo mbawi tawede foof. Sakiraɓe bisimilla moɗon sanne eɗen jetti Allah hande du en gari wuro wi'etego Jamfambugu notade noddandu dental leñol sambankoɓe en gari wadde ga yewtere meɗen wi'etende Fina Tawa. Fina Tawa yo ɗengal fulfulde so neɗɗo finade wala fuu ko wawi wadde neɗɗo finanta fo so fini nden jangata nden du gollata nden heɓata ko wawi wonde fof so wona fina so wona. Sakiraɓe bisimilla moɗon sanne ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV hande yewtere meɗen wi'etede Fina Tawa en gari wadde ɗum wuro wi'etego Jamfambugu notade du ɗum woni kawrital mawgal fulɓe leñol sambankoɓe ngal ɗo kawrital hitande fo eɗen mboyi warde ga alhamdoulillahi rabbil alamina hikka du en gari e ley hitande 2023 2021 en garino ga 2022 en gari 2023 du en gari Pinal TV wari wadde ɗo yewtere wiyetede Fina Tawa bisimilla moɗon ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV. Sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV eɗen tawda e kananke wuro ngo mawɗo wuro ngo e mbiyam bisimilla makko caggal nde jowtetemmo so o jowta jama ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV o hokka en hakkille gonɗo ɗo ko wawi nafude waroɓe caggal meɗen ɗum ko jeeya e sallu wiyetedo Fina Tawa. Diallo assalamu aleykum. Waaleykum assalam. aɗa selli basi waɗa alhamdulillah koto jaam woni e ma basi waɗali en jetti Allah en jii hikka yo Allah hollu e ma wuuri e caggal mum amin amin albarka Allah hitande fof eɗen kawra allahumma amin amin eɗen jettiri ɗum Allah ɗum yo moƴƴere mawde ana jeeya e gueɗu arsugu meɗen e jumbal hande du Pinal TV waɗi ɗo notade noddade leñol sambankoɓe fulɓe hawritoɓe ɗo hitande fof jeydaɓe to banggal ƴiƴam jeydaɓe to banggal leñol jeydaɓe to banggal ɗemgal e ko nandi e muɗum e takal lemme e muɗum e hoddiɗe muɗum ko wawi tawede foof eɗen jowta kala ƴeewowo oɗo wakkati Pinal TV foof eɗen mbiya ɗum bisimilla e yewtere bisimilla ma ko ɗum mbiyata sukaɓe nodduɓe en ɓe. Assalamu aleykum Pinal Tili mbiɗo salmina onon warɓe ɓe taw marhaba yimɓe ami seraji warɓe ɓe mbiɗo salminaɓe wala fuu no ɓe gardali hikka kata ɗum weeli kam sukaɓe guila nde nde ɗum woni ko mbimi ɓe ɓe tinno e hunde nde fuɗɗol hunde tiiɗa wattinde ɗum woni ko tiiɗi gonga kamɓe gardi hen ɗo ɓe mbiya ɓe jiiɗi warde ɓe gaɗa dendal maɓɓen ɗo mbimi bisimilla so gari ɗum wuuro mo en fuu en pon hen so gari tan ɗum welan kam mi silmoto en hitande puɗɗi ɗo guila duuɓi tati hikka hitande fuu eɓe gara hitande fuu yoga ɓeydoto hen ɗum ko ana weeli kam sanne hitande fuu heyɓe garan hen ɗum beelum ana e amam sanne yimɓe ami seraji ɓe fuu eɓe gara ɗum beelum ana e amam sanne hitande fuu heyɓe natta e sukaɓe ɓe hen hitande fuu heyɓe natta e sukaɓe hen hitande fuu ɓe ɓuuri yitodirde sanne gila ɗum fuɗɗi hitande fuu hikka ɓuuri rowale Allahu akbar ɗum ana weeli kam sanne serajinkoɓe ɓe miɗo barkina ɓe kamɓe yayi min mbawi ɗum fuu ɗum kamɓe ballatami kamɓe ballatami yala ɗum neɗɗo goto wawa hunde de kamɓe ballatami hen nde ɗum feewa hande miɗo tawraɓe ɓe tinno kamɓene kamɓe goni sembe amin de seraji ɗi fuu woni sembe amin yala minen tan min mbawa yoɓe tinnima min fuu min dentan daña ko waɗi fahande ko ɓuuri ɗum miɗo salmina onon warɓe ɓe miɗo salmina jama o fuu woni kam sanne teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV en jewti ɗo woni kanko kananke wuro ngo o tigi tigi e ɗoni kanko jowro jalal ceerno
en mbiyam bisimilla makko fa hannde e ɗo enne banggal pulago ɓe kala fulfulde e ɓe fuu eɓe kaala fulfulde fulfulde amin nde kam min fuu miɗon kaala nde fulfulde moɗon de ayyo bisimilla ayyo e hoɗum mbiyataɓe ne banggal fina tawa e min kam mi holliɓe ɓe tinno e ciyal tawal ngal ɓe tinno hen sanne ɗum woni ko meɗen ko maɗa hen ya tinnaki e mum ko goɗɗo heɓata ɗum de tiiɗi tewe o woni ko menen goto futtinno hen no ɗum moƴƴita futtinnoɗen ɗum waare noon yalla no ɗum fewra no ɗum fewi tawine ɗum fewnata ɗum woni ko kalnami sukaɓe ɓe yoɓe tinnori ɓe pewni ɗum ni ɓe pewni minen anda hayno ɗum fewnira yo ande maɓɓen kamɓe ɓuuri kam minen anda kadi ɓe pewni ɗum fuu ɓe tili e kulle maɓɓe to minen anda no ɓe pewni ɗum ɓe gari ɓe jostimi aya fa hande ɓe tinno hen noɓe andiri ɗum feera fuu ɓe tinno ɓe pewnira ɗum machallah ɗum woni komin yimmi teddi fayi sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw tv e fa hande en gartan e mawɓe meɗen ɓe dokka en hakkillaji bi'eteɗi jotorteɗi janggo ko fati e banggal fina tawa yewtere pinanteɗi eɗen tawɗa e baba jaam weeti yawur mbiyete aɗa waɗama jaljallo ha waɗi jaam wonima oɗon ndeni waɗi basi wallah hay so tawi hitande fof ɗe mbowi joddade ɗe mbowi haaldude hatta inde maɗa yettode Amadou Ba Amadou Ba gandiraɗo Amadou Nioro mawɗo tabital pulago marangal marko ko mbino Jean Coulibaly kañum e diwan muɗum est ce que Baba ay joni gorko mawɗo jaljalɗo kañum e babaji ene joddi donc ɗum ɗo kay haala gokka kasi caggal joni e garta e makko ona hay jaati hande en kawritiɗo Pinal TV waddi yewtere wiyetede Fina Tawa albarka Allah hitande foof ngal ɗo kawrital ana waɗa yo kawrital leñol sambankoɓe fulɓe ɓe tawete ana jeyda to banggal ƴiƴam ana jeyda to banggal ɗemgal ana jeyda e nokkuje kewɗe e koddal ɗe ko nandi e muɗum foof seyo maɗa hen hande e weltare maɗa e ndeɗo yewtere ɗo wiyetede Fina Tawa alhamdoulillahi mbeɗe welti hen ɓe salmina fuɗɗuɓe ɓe ha yetti mawɓe maɓɓe sa nani barke sodete kañum mbeɗe yiɗi rokkatama mbeɗe añma haɗatama est ce que barke sodete sa yi ɓe keeɓi barke ko mawɓe maɓɓe ɓe keeɓi est ce que soɓe keɓrani ɓen barke ɓe mbawa wadde hunde soɓe keɓrani ɓen barke ɓe mbawa wadde hunde an selli aywa sa heeɓi barke e jinnaɓe ma kala ko gimmanɗe Allah wallete hen so tawi a heɓani barke e jinnaɓe ma kala ko puɗɗuɗa jastat saabi neɗɗo haaɓe lamɗo golliɗo mi sago mum saka haaɓe Allah ndeysan Allah no sekanma wonko jibtata an tiiɗi ɗum ɗo joni ko kalaten ɗo ko mali fo heɗoɗo ko fulɓe ɓe keɓoto ko hefereɓe pewdi kañum kono haalama e nder defte hefereɓe pewdat sik ko nafa ɗum e ruttor nafa men hen an selli kala pulɗo keɗiɗo ɗum ɗo yo andu sa tinnaki e pulago a tinnaki e hoorema ka jeyɗo hoorema hono neɗɗo tinnorto e pulago tinnorto e pulago tinnorto e hoorema ko pular o fulfulde nde ɗemgal ngal ɗemgal ngal est ce que sa rewe ɗemgal ngal nden woni a tinnima e pulago a tinnima e hoorema sa rewani e maggal no wayno a yeeyi hoorema est ce que kala mbo tinnaki e pulago e pular yo andu koko yeeyi hoorema sutti hoore ɗum noon kala keɗiɗo e fulɓe heeɓi e radio mon ngo yo andu ko sambankoɓe pewndi ɗo ko yoɓe ñemtin ɗum darta yiitude darta woɗodirde eyyi darta famodirde darta famodirde hunde fof ko watta dental e kawral hakkude leñol ngol ɗo pulo woni fof ɗum nodduɗa ɗum eyyi ɗo pullo woni fof ɗum noddum ɗum allahu akbar saabi sa nani doole ko rentude kañum sa waɗi sa heeɓi doole on denti aɗa wawi
jiftude hunde goto wawa gonga wallahi sa yi neɗɗo goto no ɓuura yimɓe sappo ko barke kañ sa yi neɗɗo goto no ɓuura yimɓe sappo ko barke est ce que wallahi sa yi neɗɗo ne ina heɓa barke ko jinnaɗe mum dokki ɗum hay kefeero woto won julɗo fe kefeero sa tiddini jinnaɓe ma Allah ittante gueɗal an selli ala ko haala ka e haala ka julɗo wallahi o kala ko keɓɗa sembene woto yejjit ɓe keɓruɗa ɗum de saabu keɓruɗa ko jinnaɓe ma sa yejjitiɓe tan golle ɗe bonta woto yejjitɓe de hayso ɓe keɓani hakkille ɓe pewdi lamdoɓe ɓe dokkuma hakkille soɓe dokkima hakkille so ɗum no fewi ndewa hen so fewa hen gurtaɓe jantinami ma mbaɗa ko jiɗɗa wadde ko est ce que ɗum woni Allah walluma fulɓe gueɗe ɗiɗi haade keeɓi tati eɓe jogui kono gueɗel gotel bonniɓe eɓe jogui jawdi eɓe jogui gandal eɓe keewi ka ronkude rendude nde ko ɗum bonniɓe est ce que ronkude hawrude renda nde ko ɗum woni ko bonniɓe ma ɗum wawoɓe ala e Afrique kono ko ronkude rendude hawrude nde ko ɗum woni ko bonniɓe ɗon ne ko ɗon ɓe keeɓira ɗum tawama ko manki ɗum woni ko manki a tawan joni kala ɗo tawɗa pullo no hodde ɓaleɓe a tawan jogui sirru makko ko ɓaleɓe ɓen jogui sirru makko neɗɗo ma kala mbo jiiɗi walla mbo ɓandiri andanama hunde nde boni nde ko nden tinata neɗɗo joguiɗomo sirru on jeyma kañum joguiɗo sirru ma on jeyma an selli ɗum noon ma tinnoɗon ndenodiron sirruji ndenodiron e gondigal ɗum woni kawron mbaɗɗon ko jiɗɗon ko est ce que yoɓe tinnude ɓeɗe haalanaɓe yoɓe tinnude so wona ɗum kamɓe seyɗade cippirta ñande fof seyɗade fewjitta kono ɓe telludi yoɓe calode Allah rokkiɓe dardio e mbaɗa ngal commune Marka Kungo commune Fana min e hooram ko gandumi de wiyani ko goɗɗo min ko gandumi paranotomi ko Jambo Ndour allahu akbar saabi wuuro mango fotowo rendude fejjida hunde waɗa hunde ko kamɓe wuuro fof ha ɗum hay sono woodi tawan ɓe ndendata ɓe mbaɗa ko fulɓe kani wadde ko aywa sa waɗani ɗum tan a hetti caggal a hetti aywa ɗum noon mbeɗe ñaaguiɓe yoɓe tinno yoɓe nden mawɓe mabɓe yoɓe nden barke yoɓe nden mawɓe mabɓe est ce que ko ɗon tiiɗam e mabɓe alhamdulillah hayso an aɗa paari yummano ɗo walla bamano ɗo sa fini noddu ɗum e téléphone mbiya jam wawi gonga neɗɗo ni so tawi ni neɗɗo ni rimi hante andi jinnaɗo noon so tawi tan a jibini hante andi torla jinnaɗo noon saabi so ɓiye fini salminima walla ɓiye fini rokkima hunde mi andi ka andi sa waɗa ni ɗum bamma waɗani ɗum ko welɗum no welduma ni ko no weldata bamma est ce que Allah faabo wona gonga sanne eyo ono radio ngo min beltima e moɗon télé mbeɗa ñaagui Allah Télé. Allah junnu Télé, balɗe mon télé. moƴƴina ba télé o Allah junnu balɗe moƴƴina battane allahumma télé o tinnoɗe onon fulɓe kala nanɗo kaɗa haala yo tinno walla ɓe yo tinno walla télé o so walli télé o wona télé o walli de hoore mum walli wona télé o walli de leñol ngol walli yo mbeɗa ñaagui Allah yo mbattu honom ha allahumma amin allahumma salamu teten aleykum fayde sakiraɓe ƴeewoɓe ayawo Pinal TV ɗo mbawɗon tawede foof goto fuu teddungal inde mum yettode mum eɗen jetti Allah e dow ndeɗo moƴƴere e yewtere fina tawa hebde hono ɓeɗo mawɓe joom en hakkillaji wurnuɓe gurnameji muɗum ɗi fuu e leñol ngol ɓamɓe sembe muɗum e jawle muɗum e ande muɗum fof so gatti e leñol ngol ɓe eɗen barkini Allah eɗen barkinoɓe eɗen ɗaɓɓiri ɓe du'aw miɗen garta e moɗon amin inchallah baba assalamu aleykum aɗa selli kori jam woni e ma kori basif walla e go o fof eɗen mbiya yo Allah huɓɓe wuuri nde wonnono rowanen en kawritiɗo Pinal TV hikka du Pinal TV wari ɗo waddi yewtere wiyetede fina tawa e ley ɗum fina tawa ngaji meɗen hunde fof ana ley muɗum ɗemgal ngal kalten joni ngal ko fina tawa men ɓornakiji ɓornoɗen ɗi fuu ko fina tawa ngaji men
golleji ɗi golleten ɗi fuu yo fina tawangaji men eɗen jetti Allah ngal ɗo kawrital ɗum woni fina tawa ne wawi tawi e won fimɓe ƴiwde rowtane warde joni ɓe piɗiɓe tati kawrital ana waɗa albarka Allah nden ɗum du yo moƴƴere mawde eɗen ñaago Allah yo Allah junnan en ɗum babba hande yewtere fina tawa eɗen jogui gajati e muɗum fade meɗen ƴaɓɓodade e gajateji ɗi foof miɗen jiiɗi inde maɗa e yettode ma tawe ɗum yalta e hunduko ma ƴeewo ayaw tv fo humpito ko an tigui saabi hewɓe fof ana lando an homo bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala muhammadin min miɗen wiya mouhamadou ba gaɓeɗe anditiri hande hammadou ba inde ko anditiri ten hamɓe ɓurmi anditiri hamme ba naam hamme ba naam miɗon jawta on jaam jewtima miɗon calmina on jaam salmini en kala ko adu toon haalde e wiide ko yo mawɓe amin ɓe naam alhaji ceerno diallo e kane e alhaji amadou horejo fulɓe miɗo yettaɓe miɗo barkinaɓe eskay min ko garmi min ɓi leydi ndi marka koye ley commune o jaati mbimamin ɗo pinni no mi jaaɗo mi ɗanninoɗo ko gartimi ko uditi madarasa kamɓe mi laati jikke amam e walloɓe am ko hokkoɓe kam hakkille eskay miɗo barkina ɓe miɗo salmina ɓe horejo amin o woni alhaji amadou ñoro kanko woni horejo pulako alhaji ceerno diallo kañum woni horejo galbal eɓe mbawani hooreyaɓe eɓe cari hen eɓe jogui leyɗinkinare sabi hoorejo sa leyɗinkinaka fof a wawata latade hoorejo a tampinan jokkuɓe a tampinan jokkuɓe so wiyama pinal neɗɗo sa fini sa janggali gesa sanne hono fulfulde araɓe ndeta kanzun magasin fulfulde haalaji kaaleteɗi afrique ɗi fof hono fulfulde wala wona mi pullo waɗi kam miɗa haala ɗum mbiɗa andi fulfulde hono mum wala haalaji kalteɗe afrique ɗi fof afrique ɗi fof min muɗa nana hawsankore miɗa nana mosinkore miɗa nana haalaji kewɗi nde miɗa andi hay e france sa wi e fulfulde hooto iya sa wi hooto mo andi to fay eskay so neɗɗo ɗo lamdama hoto mani woni so wiyama o hooti kala fuu ne andi to yeehi ne andi wuuro makko yeehi wallahi ko haalaji kalteɗi ɗi fuu ɗum wala e mum fay e français ɗum wala wala e arabe hooto hooto ne o hooti o hooti wiya o hooti faame to o yeehi wala e haalaji ɗi fuu to wala fulfulde ndeysa eskay nden e fulfulde nde eɗen kaani tinnade e mayre mais pinal teɓe pinal o kañum wawi tinnoɗen hen sabi kañum wawi wiide en ay gaɗeni ni woni pinal ni woni pinal mais so en ballali ɗum hono pinirte ono tiiɗi fewata hande e haɓo information gonɗe e mum haɓo information woni hoɗum wiidema ko boni e whatsapp na e ɗuma ɗum gonɗe e muɗum neɗɗo fof mo bonni leñol maɗa a faami e information leñol ma heɓata fuu daraje ko an hoore ma wawi laɓɓinde hoore ma kañum mais sa haaltaɗa laaɓat an tiiɗi homo laɓɓinma télé e teɓe pinal o hani laɓɓinde ɗum saabi min mbi so en ballali koye men sa wallali hoore ma hay goto wallatama gonga leydi français ndi haalaji kewɗi gonnoto mais haala kalteke hande ka ɓen gari ƴefti kan dow liɗɗi haalaji ɗi fof haalaji ɗi dañi ɗi fof timmi ha yeɗat haalaji goɗɗi ne gonno français ko wona haalaji kewɗi français hay porfi en a kaɓa e maɓɓe hande jiɗaɓe waɗaki jidde kamɓe jaali ɗum so ɓe ɓen taayi
so en tinnaki en tayen so en tinnaki en tayen sabu gar so rimi ɓiyu Bamako fu ɗemngal gongal yahata yaadu pinal gongal finata fina tawa woɗɗo ɓamata nden enen hoto paaɗen e taygol wallahi a faami neɗɗo a finata sa janngata abada a finata sa jaɓata hoorejo laamu ma ko alhaji amadou haali joni ko naam e mbaasa jawdi e mbaasa anndal e mbaasa keewal mais ko mbaasu en ko wala jaɓo jokkude e goɗɗo wala fof jaɓo jokkude e goɗɗo ngol leñol laata ko leñol ngo yimɓe peccata hakkunde mum Allah hannde naam o solonkoɓe ne ñaaƴira min fulɓen fa jooni mais hoto ɗum laati ɗemngal ngal majji kañ Fuladugo ana ñaaƴira ɓe fulɓe ɗemngal majji eyyi Ganadugo Diallo en ɓen tappa becce muɓe fulɓe ɗemngal ngal majji mais eɗen kaani finde pindenen ɗen ɗen ɓe ɗemngal ngal majji e juuɗe muɗen eɗen kaani wartude ɗemngal ngal mballen faɓe kewta mballen faɓe kewta ko en ɓe garta kamɓe ɓe fulɓe a faami ɓe garta ɓe fulɓe a faami jal ɓe fan jaɓa ɗum na ceerno nden noon e komin kalanto ko ngarɗon ko weli min fan Allah wuro ngo Allah no hokkugo jawdi sanne ana hokkugo keewal sanne leñol ngol Allah waɗi barke maɓɓe mais leñol ngo ko kalnanɓe yoɓe tinno e koɓe maɓɓe ɗiɗamen mum sa fini jangga sa jangi ɗum jaɓa golle sanne golle ko kalata ko sa jangi sa wi an a fini nde jaɓa fuu a jaɓata golle pinanma wala ɗo yaata fayɗoyata selli fay ɗo yaata sa fini tan janga jaɓa gollude fina tawa men kodu so wiyama fina tawa so en laatino en marata nayyi en marata beeƴi en marata baadi en mbi en eɗen be pinal wona kaña fina tawa fulɓe ka andirte nayi gonɗa andirta ɗo wondi e dabaji ɗum woni fina tawa meɗen mais hande suka fof woni e sukaɓe men ɓe mbino wi dagge garanti wala e muɗum wala pene hay adama kene jogui garanti walla voilà wala fof woni garanti sola kañ ski fami sanne ɗon no fina tawa tinnoɗen hen janggenne jangginen fulfulde nde jaati jangginde sabi ko kalnanɓe ɗo e newre e fulfulde newre gonga hôtel so wiyama ɗum woni fulfulde tan wawi haalde e haalaji ɓaleɓe ɗi hôtel sa wi ɗum tan a yona ko mbiya ɓiyi mbewa so wiyama hôtel tan andama ko gonɗa so wiyama molu yettako ko mbiya ɓippuji a faami aɗa andi so wiyama mbortu yona fof ko mbiya ɓi mbaɗo e nder fulfulde nda tan ɗum woni ski a faami sanne ndenno enen haala men kono yajiri ni noko woori ni ɗum saabi yimɓe nde fulɓe ne beeli hakkille wala dolol hakkille men tade haala men kana yaaji kañum wallata en Allah fewndi ayi mi nare sa wadɗi qur'ani joni mi tafsirama wala haala fof keɓetake arabe ko jogaki mutabique mum e fulfulde wala haalaji goɗɗi ɗi fof eni wala ñiŋare ɓe so ɓenne kaala fof ɓiɓi eɓe mija ɓi mbewa soɓe jaali ɓi mbewa ko mbawide ɗum sabi wala e haala maɓɓe haala kon jogiɗen ka haala ka e kanŋe wona kanŋe tan de kanŋe biyeteɗo buure o jaati fulfulde buure kanŋe buure kanŋe buure jaati fulfulde wona hay ana yino hay ɗum ɓe mbi fulfulde ne sifo sifa sifaji ana yi fami hono ɗon wonno mbimi on no mobbo winani ko mbimami joni sawanam lamde leñol neɗɗo goɗɗo biyam wiya ɗum hono wiyete sawdu saw arabe ɓe mbawa wiide noon sabi no andirmi fulfuli no andimi arabe sawdu wala arabe wala e fulfulde tan ɗum woni kadi eɗen gaɗi tawi debbo haami on jaɓo caw
nde fulfulde meɗen iyo fina ten sa yiɗi wirnude haala kan mbiya o cawɗo ayo a yiɗi hebbude haala kam mbiya o cawɗo tim sawdu wala haala fof wala fulfulde men nde nden no fina tawa o onon tinne hen komin berda fina ko adna o fof mo wallu o mo walli o hoore mo walli mo tawi wallude on wuddimo walla so wiyama malliɗo e malliku dental ngal suuɗako muɗum suudu télé goto ɗiɗi donkanama ɗiɗo ko yette salade o men haalete sikki ala hen faami jayre men haalete salade en mbasano en mbasa nden no ɗon jinmi haalde fulfulde men nde kanŋe buure jogiɗen aɗa timmiɗe aɗa timmiɗe fa hande miɗe ƴetta hoorejo amin woni alhaji amadou noro ba kanko mo daga caggal amin miɗon kuuƴa no tindiraki caggal amin kulɗen eɗen metti rendinde wala tinnare makko hanta ɗum fof kanko e alhaji ceerno diallo miɗo salmina barkina ɗum min salmina kuya e wuuro ngo fof kala gila ñande garmi ñande ɗo garmi adimi wadde e leydi ndi fof sa lamdima kam wiya wuuro aman ɗiɗo moon sabi ko puɗɗumi gollude ko adimi gollude fuyoɗo saabe oɗo hakiki amam joɗiɗo kamne miɗo salmina wuuro ngo miɗo barkina ɓe balli kam yo Allah walluɓe allahumma assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum assalam wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV e mbiyen teddi faydi e beltima dow fa sanne kaddi fuu wala e weltare meɗen nde e ley oɗo wakkati wuuro wiyetego Jam Fam Bougou yewtere Pinal TV fina tawa baba haalaji ɗi min kaɓataɗi nde wonno defte ɓe mbi deftere heyri fuu ne jiiɗa hinde windira kala ko haala e haala ma ko winda e bindol fu wonɗo ɗum adduno wadde nden no haalaji ɗi e hakkillaji ɗi miɗen kasintini e majji sanne sanne nde wonnono iɗi mbawi findinande en ƴuwde e ɓiɓɓe ma miiraɓe warde e ɓiɓɓe e tañiraɓe ko nandi e muɗum e fawaroɓe caggal fo iɗi nafa sanne a yii mi narri mobbo goto omo haala e Pinal TV mi yeehi fa galle makko kanko du hono no narrata arabiya ni no gurduɗa e araɓe ni wa kaza hono noon mo worri fa mo jogui arabo debbo mo wiye Ibrahima Maliya mo wi fulfulde hono no jettirɗa ɗemgal ngal joni yaajede muɗum e labde muɗum e sellude muɗum ni hono noon wa kaza kanko du mo yettiri ngal sabi o wi moye araɓe ana mbawi wiide gorko eɓe mbawi wiide debbo moye kaɓe mbawi wiide goral oye fulɓe ne mbiya goral fulɓe mbiya gorko mbiya goril mbiya goriri mbiya worde ayi de ni mo wi o ɗum fof fulɓe ne mbiya moye araɓe ɗengal muɗum e sellude e sañade no garɗiri fof ɗum ka ɓe ngal ɓe ngala gorel ɓe ngala goriri ɓe ngala onen kasi worde nden ngala dewal ɗum ngala dewel ngala ndewi debbo tan aywa kaza hono ni woni no haalde kanko ɗum o holliti waajibi en fof ndenten goto fuu to woni yo nanngu ɗemgal ngal to galle muɗum to a yii aduna guuraɗo hannde o haalaji ɗi gurɗen ley muɗum goɗɗi kasindi fay so en kalnal ɗi ɓiɓɓe meɗen fewi ɓe mbawanɗi ɗi ka wajibiiji ɓe mbawanɗi nde ɓe jalti fof kanji ɓe kalata ɓe mbawanɗi wajibi jonno noon enen hono gatten fa ɓiɓɓe meɗen ɓe e miñiraɓe men e tañiraɓe meɗen tawi ana mbawa ka men ka fa ka heddo enen mbawi wadde kanka ka ɓurka mais eɗen daara ɓurede e haala d' accord Baba joni mi hokkete mbaynodira e leñol sammankoɓe e ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV yewtere fina tawa foof caggal ko kalmi joni ko joni kada wawi waynodirde e jama o mi warta e mobbo donc miɗo salmina jama o naam miɗo weeɓi Allah holli Allah kolluɗo hitande hikkane yo Allah holli en mawɗo allahumma amin tawe eɗen celli eɗen ceyi mi
ene ɓeydiɓe ɓuytaki mi sowla tunde juutɗe e zunubaji mi Allah hollitema salamu aleykum aleykum salam waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh baba assalamu aleykum waaleykum assalam ba marhaba babaji gurɗa jaljal marhaba jowtama sani jarama a faami ko ceerno meɗen o haali ko fade meɗen woɗɗade ɗiɗo gajateji foof joni kay aɗa wawi waynodirde e sakiraɓe meɗen e pulaku meɗen windere aduna o foof aɗa wawi waynodirde e muɗum eɗen du kasen yo Allah hollema wuri alhamdulillah mbeɗe wayno windere pulaku fof nam ɓe salminaɓe mbeɗe barkinaɓe ɓe dardaɓe duwaw ɓe ciftora gueɗel gotel est ce que so ɓe ciftori ngel gueɗel kawram hono foti yimɓe juldoɓe almami ko goto kañ so almami o silminani goɗɗon suuf silmini hana hay so ɓe ujunere eɓe kaani silminde so almami silmine hana so goto silmini wona julden boni so tawi fulɓe mbaɗi ngal dental kawri mo Allah ardini o ndewemo nani ko haali kaani wadde ko mbaɗi a baɗa ketta caggal est ce que kono noon ko seyɗane waɗi noon kono ha joni eɗen ñaagui Allah kamɓe ɓe Allah rokki sembe ɓe kala ɓe Allah rokki hakkille ɓe kamɓe yimɓe gendi ɗondi haɓe pewji ɗum ɗo ɓe pewdi ɗum ɗo beltiɗen hen garɗen e muɗum yo Allah rokkuɓe barke mum allahumma amin yo Allah rokkuɓe barke mum amin aywa neɗɗo kala garɗo tawa yo andu koko rokka torso yo huɓɓoy galle mum est ce que neɗɗo kala garɗo ɗo koko rokka torso yo huɓɓoy galle mum est ce que sa ƴetti torso a huɓɓoy galle ma ma heɓ foyre san ne wona gonga wallahi aywa ko ɗum woni ko ñaaguiɗenɓe yoɓe tinno pular o ɓe mbaɗano torso ni ɓe kuɓɓa e galleji maɓɓe ɗon haala ka fayi sanne so ɓe kuɓɓe e galleji maɓɓe pular ɓoccittako ɓoccititako kono so ɓe kuɓɓani goɗɗo warde jangguinaɓe ɗe an tiiɗi ay ardiɓe galle ɓi debbo galle mawɗo e gorko galle maɓɓe ɓe jeeyi pular o ɓe ndenani mbo hay goto wawa mbo rende an tiiɗi saabi ko ɓe ndena tan waɗe kaɗa woɓɓe haalde so tawi ɓenne goni haaloɓe hoko woɓɓe paaƴi aɗen ñaagui Allah ha joni Allah hawridina ha heewa dole ɓe mbaɗi hen e jawdi ɓe mbaɗi hen de yo Allah waɗ ɗum barke allahumma amin barke o yoɓe keɓ ɗum yoɓe tinno ɓe kawra hay neɗɗo so tawi a haalde neɗɗo konngel gotel joni bonnguel a fokkiti a tawi a jomum wirtimama aɗa dari nokku goɗɗo salminanima mbiyata ko jomum koko sali salmindema tawa yiyanima ni sa lamdima ɗum a tawan yiyanima ni so yinoma salminde sa waɗi ɗum ɓernde a waɗi haade wona bonni bonni kono sa lamdima jomum wiyata e mi yiyanima koy wona mette gonno ɗereɗ ma yalti alhamdulillah jarama alhamdulillah Allah rokkumen jam Allah rokkumen allahumma amin Allah woɗɗema juurde balle moƴƴo bisimilla sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV mbiyen teddi faydi famminike fa sanne en jewtimo en jettimo en mbimomo ba fa hande gartan e hoorejo wuuro wi'etengo Jamfam Buguliñol Sambankoɓe Diallo ay joni wasu maɗa e waynogol maɗa jama meɗen ƴeewoɓe a yaw Pinal TV ɓe e bisimilla ma salmina Pinal TV ko garɗo ko ɗum welimi tan sukaɓe oɗo jewtande walaɗo haaɗi si kamɓe gaɗi ƴewti pirko kamɓe gaɗi sala ɗum andanano fof kamɓe kewni ɓe gari ɓe mbaɗi barka Allah ɗum wirwi ɗum so salminaɓe ɗon sanne tinno hen teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV en mbiyen Diallo makko yo Allah hollu en mo wuuri tawe en fuu eɗen tawa yo Allah namru ɗum yeeso hay joni miɗo warta e hoorejo ɗoni sukaɓe walde wi'etende Sambankoɓe bisimilla caggal muɗum miɗo warta e moɗon teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe ayaw Pinal TV ɗo mbawɗon tawede foof goto fou jowtirama teddengal inde mum yettude mum fa hande ɗen keddi e yewtere fina tawa Pinal TV nokkuno wiyete Jamfam Bugu dental leñol Sambankoɓe e mbiyen bisimilla mabɓe eɗen tawda
e hoorejo ɗum woni dental leñol sambankoɓe. Sakiki assalamu aleykum. Waaleykum salam. aɗa selli Selli. kodi basol Basalam. kanko woni hoorejo keso kanko lammina joni o to manda muɗum hiɓɓi an laamiki joni Ni ɓe mbi. ni ɓe mbi an nana fulfulde kay Min nana. Wala babaji ko baba ɓe nanta fulɓe min kam min nana. an nana ay gese sen ay faɗi meɗen woɗɗade e gajateji ɗi fof inde ma yettode ma Abdoulaye Diallo. Abdoulaye Diallo est ce que anani ko haali ko jaaba anani aya machallah teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV Abdoulaye Diallo Bismillah. hikka du e mbiyan alhamdoulillahi rabbil alamina hitande foof e ngal ɗo kawrital ana waɗa ɗon dental leñol sambankoɓe ɗo jaam fam bugu ɗo Pinal TV no wowi warde hitande foof nden noon seyo maɗa hen e wasu maɗa mana waju maɗa fewde e jeeyaɓe leñol sambankoɓe foof e ƴewde du banggal fina tawangaji meɗen leñol meɗen pulaku ko mbawɗa haalde hen foof. Alhamdulillah. Ɗum won duuɓi ɗiɗi min miɗo war hen ɗo. Vraiment ko jiimi hen ko weeli kam sanne. Mais mi artoto mi salmina babiraɓe am ɓe tatto. E mawraɓe am e miiraɓe am e ɓiɓɓe am. Mi salmina ɓe fof. Vraiment koɓe gaɗi kam ko weeli kam sanne. Kaddi wala hen weeli kam sanne. Ken waɗa du'aw tan yaara yeeso. Yarata homo fuu tiiɗa e ɗemgal muɗum ngal. Ɗemgal sen tiiɗi e mum tan enen fulɓe en majjata. Mais sen tiiɗale ɗemgal ngal tan hayo e majjata ɗum ko mbawmi haalde. famminike sanne sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV Diallo weltare ma hen e kawrital yimɓeɓe ngal hitande fuɗo en wonko mbawɗa haalde hen Bon wonko mbawmi haalde. mbiɗa yiɗi noon itta hen boom o tawi ko fulfulde tan Hayo simil. Mi tani bom o. itta faalaɓe ko jimmi tan tawi ko fulfulde aɗa andi ɗemgal ngal du jaati yo fina tawa meɗen noon Sanne. eɗen kan tinnade hen patide ono no fulɓe mbiyata ni ɗum ɓoccito e junggo men nawan Non. so tawi joni a wawali ka maɗa ka andi ɗengal ka wajibi tawi ka haali kan Dangan ka haalde. eyyo So haalal kam ay tinnoɗa kaala ɗum tawi noon e yewtere nde jaati e muɗum nde tawi ko ɗemgal ngal tan fati goɗɗa hen goɗɗum foof bisimilla Min ka so gonga ɗum weeli kam. Ɗum weeli kam sanne wallahi mi salminaɓe ɓe fof. Mawraɓe am ɓiɓɓe am saraɓe am mi salmini kala fof. Hitande fof ɗum yaara yeeso ko mbawmi haalde ɓe gaɗa do hitande fof ɗum yaara yeeso yo min kam no jiiruɗum ni ɗum weeli kam sanne. won ƴuwɓe séraji ne so gari notade hitande fof dental ngal na ana keewi mi wara mi wala ɗon mi wara mi ƴuwɗo ha Bamako warde. Eyyo. Bamako ƴuwɗa warde Eyyo. e ley hakkille maɗa ne hono yimɓe hoddiɓe meɗen mana bamaraɓe ko nandi e muɗum ɓennene aɗa miili yalla won yimɓe séraɓe waroɓe ɗum Eyyo miɗo miilade ɓe kaali haala. mi yii du ngoɗo radio marka Kungo rawane ngo wari hikka du kasi ngo wari rawanen ne ngo wari kanko tan kono hikka ngo wari ngo wardi e bafuluji muɗum baful wetene Ando wa na hono ɗum ɗum ka wiyete tawa ko hono ko mawnita haala. bisimilla dede on joɗɗeɓe mo ka Min e Juman Sana jooɗimi. Juman Sana Jelbugu. jeli bugu duman san on toon joɗɗa est ce que aɗa woɗɗi on mairie en oɗo kettoɗa Min e hedde hirnange aɗa andi to ɓe mbiyata nafaji to. nafaji miɗa andi E nafaji suddu docteur Kirtien en an to. dogotore quartier en moƴƴi sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV e mbiyan teddi faydi ɗoni kanko kalfinaɗo hoore wako sukaɓe leñol sambankoɓe jaam fam bugu eɗen mbiyamo Diallo a jarama sakiraɓe fande en garti e yewtere meɗen fina tawa eɗen tawa nokkuɗo wiyete jaam fam bugu aywa fadde meɗen ƴaɓɓodade e gajateji ɗi fou en calminan ɗoni kanko al imamu ngoɗo wuuro wiyetego jaam fam bugu en landotomo tafon inde makko yettode makko oustaz aɗa selli kodi basi fo walla ƴeewoɓe a yaw Pinal TV fo no jowtuma fadde meɗen woɗɗodade ɗiɗo gajateji fo indema yettode ma miɗen jiiɗi ɗum yalta e hunde ko
artata wiide assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min miɗo wiye Modibou Diallo jeeyaɗo Janfambougou inchallah. Modibou Diallo a woni al imamu wuuro ngo nden no duuɓi tati hikka eɗen potta ɗo ma eɗen kawrita ɗo e dow ndeɗo yewtere e dow du noddandu leñol sambankoɓe seyo maɗa hen e wasiya maɗa e du'aw maɗa. aywa en jetti Allah waɗanɗo jettoje Allah subhanahu wa ta'ala o woni kanduɗo e jettoje seyo am hunde nde seyo satti sanne. aywa seyo ngo hono no wirani du non ɗum worri saabu sa wi mi waɗa wasiyako fo Allahu wi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. o wi tinnodire jokkodire kaɓɓodire e ɓoggol gotol fati ceeronno onon julɓe. aywa alhamdulillahi ngol ɗo leñol so leñol sambankoɓe so leñol pulako kala fof wasiya ko fuu wawa ɓurde julɓe nanggodira jokkodira juuɗe hono no Allah wiri e ɓoggol ni en ɗum woni wasiya ko premier wasiya ko arandejo woni ɗum. hankasin mawɓe wiɓe haalde fulfulde ɗemgal mum ana tiiɗɓe fa hande ɓe tinno e ɗemgal ngal saabu fulɓe mbi fulfulde ana tiiɗi fay fulɓe haawaɓe fulfulde ɓe ana andi fulfulde mumen nde ana tiiɗi. ɗum nde wawa laatade so wona yimɓe tiiɗodira e ɗemgal mumen ngal faɓɓe kaalangal ngal yaaja so wona ɗemgal moɗon fuu on mbawata yarude yeeso. mawɓe ɓe ɓe kaali haala goota ka haala ka jogui ka barke ka jogui ka moƴƴere ka jogui ka jaajal fa sanne. so ɗum woni hoɗum hen hunde fuu heɓaka e ley leñol moɗon ngol haala ɗemgal yaajuka e ley ɗemgal fuu ngal Allah tagui so wona fulfulde ɗum heɓa e ley fulfulde heɓaka e leñol foof. kaali hankasin bani adamanke ko gonɗa foof sa a yeggitali hoore maɗa a yaran yeeso ka sa a yeggiti hoore maɗa a rottoto caggal. aywa jonka miɗo barkina on onon warɓe yewde min ɓe hande ɗo miɗo sanna on miɗon sanna radio suudu radio kañum e Pinal TV onon warɓe faabu e golle amin ɓe kañum e mawɓeje amin iwi nokkuleji goɗɗi ɗe wariɗi kañum e mobbo amin an ɗo ɗon cheikhuji artiɗa landade o babajo Mouhamadou Ba miɗo sanna mo sanne saabu kanko ila jokkodiriɓe makko du so gonga o jokki kam o yiiɗi kam hono no ɓehi ko reedu ni wawa yaltude e haala ka a baɗan somi waɗani jowtano makko. teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV mobbo al imamu wajibi a waɗanan en du'awde timminiren ɗon waynagol maɗa ngol bisimilla. aywa en mbiyan Allah reena en allahumma lanno faabo amin lanno hoddu arsukuji meɗen amin no du'awol fulfulde amin du'aw arabu en mbiyan rabbana atina fadlana ya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. amin ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. آمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. الله اللي موي. sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV fa hande eɗen keddi yewtere meɗen fina tawa Pinal TV nokku ɗo wiyete Janfambougou noddandu dental leñol sambankoɓe. oɗo ko Hassana Diallo kañum woni gaɗɗo sababu go'o so Pinal TV wari notade noddandu leñol sambankoɓe. Hassana Diallo eɗen ɗo o yo Allah hulle ma wuuri yo Allah hulle ma wuuri yo Allah wan ko warata ko ɓuuren wawande golle o ɓuuren wawande yimɓe ɓe ɓuuren moƴƴinde jikkeji ɗi foof yo Allah hulle ma wuuri. hande seyo maɗa e weltare ma hande ko seyma sanne hitande fof a tawan hitande hikka kam yimɓe hande ɗum barke Allah waɗi hikka gadu mo mamgo ko konkiɗo to teddena waɗande hoore mum joppan man hoore mum kutata yimɓe salmina ko fof barkina hoore jogo ceerno Diallo Baba salmina kañum tabital pulako hoore jogo Baba salmina
wadda wontan baba a wontan baba babajo hamme salmina hitande fof mo wara so a muriɗo hono anda woni ko ok jeehe to nde wela haalde tan ala yeeɓe salmina ɓe fof so gonga garol maɓɓe welimi aya min kam du'anto mawna gorko mo walde nde hokka juuri o yo Allah waɗi o wawana wela Allah hokkumo inde mum welna minen joni kumoto walla ɗum kanko par ce que walde leñol fulɓe ana tiiɗi ɗo abdade pullo ana tiiɗi sanne eɗen tiiɗi noppi neɗɗo ɓay taguno yimɓe eccoki ƴuruɓe eccoki ne wowa marede e tubako wowa ɗum marde teddi fayɗi sakiraɓe ƴeewoɓe a yaw Pinal TV ko ɓuuri fuu welde kam e Hassana Diallo nde wonnono laatiɓe sosuɓe nde ɗo fedde ma ngal ɗo dental a goto e maɓɓe aɗa andani ɗum hunde a meeɗi laamade Allah waɗi ɗum laatiki fa ɗo jirwi ɗum yettigi no yirrani joni oɗo wakkati a totti mawna gorko nden no on fu ɗo ɗon kawri hen oɗon belti hendu an e makko joni on ɓuuri weltade est ce que min kamɓe welti tan mbiɗa andi ko am ko ka mbiɗa andi ko am ko degré muɗum eyo an joni an aɗa weltoride a moƴƴini so waɗi aɗa jikkoridu o moƴƴinan so o an ɓuuri weltade ayaw Pinal TV yewtere wiyetede Fina Tawa ɗemgal men ngal muynoɗen mbowɗen mbawɗe eɗen tawa Jam Fambougou e dow kawrital leñol sambankoɓe ɗo Jam Fambougou ɗo fade meɗen ƴaɓɓodade e gajateji ɗi fuu eɗen tawda e sakiki meɗen e eɗen mbowi joddade makko hitande foof e lannodirde e makko surtout ma walla ko ɓuuri hertade e haalaji ɗemgal ngal tigui sakike jam weeti mbaale jam aɗa selli alhamdulillah koto jam woni e ma wasi fo waɗani hono mbiyatɗa Birama Diallo Birama Diallo ɗo Jam Fambougou ɗo Jam Fambougou ɗo Birama Diallo Jam Fambougou nande pullo de pullo sanne ɓuri jawne maɗa basi fo wala yo aya joni ko dartenne Birama Diallo kaalen ɗengal meɗen kolla seyo maɗa e weltare maɗa e kawrital meɗen leñol sambankoɓe nden noon ɓen ɗo fulɓe ne gaɗa kawrital muɗum ɗo Jam Fambougou ɗo hitande foof e hikka du en gari en gardi e télé Pinal TV yewtere wiyetede Fina Tawa eɗen jowta du golloɓe radio marka Congo ɓe e mbiyam bisimilla mabɓe e warde mabɓe ɗo enne hande ka kalano fulfulde tan fulfulde tan eyi miɗo salmina Allah hollu en mawuri allahumma en jii hikka en jiitu mawuri en ɓeydiɓe en ɓuytaki tunde juuɗe e junubu mawɓe ɓe miɗo salmina ɓe babbiraɓe am e miraɓe am e mawraɓe am hoddiɓe amin foof pulakuji amin garɗiɓe ɗo salmina ɓe miɗo jowta ɓe miɗo du'onoɓe ɓe du'ono min du Allah hollu en mawuri kadi e nder walde nde en hikka en fuu en kawriɗo rowani en fuu en gari en kawriɗo hikka salami en du'ono en fuu ndende du'ono ɗen suka goto ana wonno ɗo rowani Allah famɗini jam makko pulaku o fuu du'onomo on ana wiye Demba ni rowani omo wonno e walde nde ɗo omo du'ane pulaku fuu min dardi ɗum du'onomo du Allah yurmomo yaafomo yaafodomo alsilami en fuu allahumma wala e nder feeya ka hande sakiraɓe e dow inde meɗen en wonɓe ɗo ɓe foof eɗen mbiyanta eɗen du'ono ɗon sakiki meɗen mo hawrali hen hikka nde wonno ɗo rowne no wiye Demba yo Allah hinnomo yaafomo yo Allah natnumo aljanna Allah ɗal ko o ɗali caggal ɗum miɗa yiiɗi haala maɗa kaala noon tawe yimɓe wonɓe ɗo ɓe fof anda ko fulfulde tan kalɗa tawi wona min tan siidi ƴeewoɓe ɓe caggal joni ɗon télé oɓe ɓeydu tawi ana paama ko fulfulde tan kalɗa bisimilla fulfulde minen min ɗeɗɗe tuuta kaɗam en a faami aɗa selli mbiɗa selli sanne hono mbiyeɗa taf Hammadou Diallo Hammadou Diallo an woni vice président leñol sambankoɓe dental muɗum hitande fof eɗen porra ɗo seyoma hen e weltare maɗa miɗen jiiɗi kaala ɗum tinnoɗa noon tawe e ɗemgal ngal tigui tigui yalla jaati maggal ana heddo haalede ɗum welima weeli kam sanne welimama sanne
bisimilla maɗa hoɗum woni weltare maɗa e garagal yimɓe ɓe hannde? Mi salmini leñol ngol fuu miɗo welti hannde mi noddi sammankoɓe kawrten ɗo jam Fambougou ɗon ɗum woni duuɓi ɗiɗi yaade fo e tati hikka woni tataɓere muɗum hitande fuu yoga ɓeydoto e jama o ɗum ko ana foti ko neɗɗo yewta e muɗum sanne weltare ka ana amma hannde sanne e sammankoɓe ko kalnami on tinne nanngodiren ko tumɓe wi oɗon coppino oɗon cuuɗo oɗon daara so ɗum yaari yeeso nden puɗɗon no wiide oɗon ngara ila fuɗɗorde muɗum e ndendan yalla eɗe keɓa sembe ko mbowɗen wadde ko tun donc ne ɗum feyi so wala ko ɓeydi fay joni ale tinnoɗenne nanngodiren leñol ngol yaara yeeso so leñol meɗen o yaari yeeso woni gendini yaari yeeso saabu gendini enen jeeyi ɗum eyo woni seyaw aman teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV on paami kanko jokko hoorejo dental biyetegal leñol sambankoɓe Jam Fambougou o jaljallo koy o haali fulfulde lamde ceer kono omo tanna hono o taalatoɗon fa hande en gartan e makko inde maɗa nde fay so tawi miɗa andi hatta en haalde. Hammadou Diallo vice président. Hammadou Diallo ko ɗo woni vice président pawiɗo e hoorejo o woni vice président. Vice président a won diplôme? Pullo Diati. ella won diplôme landi min Pullo Diati miɗo diplôme miɗo jogui diplôme tiyam jarama sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV ɗo mbawɗon tawede foof goto foof teddugal inde mum yettode mum fa hande yewtere fina tawa ɗo Jam Fambougou ɗo leñol sambankoɓe eɗen tawda e mawni meɗen gorko en mbiyatmo kori jam weeti jam waɗa aɗa selli alhamdulillah kori basi wala en basi fu wala ono mbiyatɗa mbiɗo wiye Hammadou Bokary Diallo Hammadou Bokary Diallo eɗen jetti Allah hitande fo hawrtidde meɗen kawrital leñol sambankoɓe Jam Fambougou timmoɗe yewtere meɗen nde noon eɗen jiiɗi yalla eɗen kaala ɗengal men tigi tigi ngal jeyɗen ɗum woni fulfulde ma walla yoga e mbiya pular yoga e mbiya fular fu no wawi wiyede bisimilla maɗa seyo maɗa hen e ko mbajotoɗa ma walla ko miccintinta yimɓe men. min ka ko miccintinami yimɓe e tinno aywa hitande fuu yalla ɗum yaara yeeso sago Allah sago jamanu eyi ɗum ka min mbiyammi yimɓe nami haala yaade tan ay ɗum ka e jama o fuu tinno aywa no ɗum waari hikka ni ɗum warano mawde tawi eɗen celli eɗen cellida aywa e tawi eɗen ɓeydidu e ɓuytaki aya ɗum ka woni ko min mbiyammi yimɓe ɓe tinno du haala mbiyeteɗen kaala ɗo joni ka en ɓe tinno hati ka majjude so ni ka majji so haala ma majji tan ɗoni a majji a majji ɗoni a majji haala ma kane majjirma fu ɗum ka woni an ka a majji a ɓeydoto e woɓɓe ndena won ɗelle nanta goɗɗe na fulfulde tan won ɗelle goɗɗe nanta na fulfulde oka nanta miɗo nana goɗɗe ɗelle goɗɗe kasi eyo miɗo nana goɗɗe nga nde ɗo fulfulde ɓurani ka nde ɓuranma eyo an nandi an kaɗa wawi fulfulde sanne de ay wala bawolde hay sa wawa a tinnoto yalla a won téléphone ati ɗum soɓite a won téléphone mi won ko ɗon numéro hono foti numéro ma 77 capanɗe joyi e go'o capanɗe jeegon e jeɗɗi capanɗe joyi e joyi capanɗe hono foti capanɗe jeɗɗi capanɗe jeɗɗi e jeɗɗi e jeetati e jeetati eyi capanɗe jeɗɗi e jeetati eyi kañum e capanɗe joyi e go'o aɗa ɓama crédit mbiɗo ama hono foti wattuji capanɗe joyi wattuji aywa temedere eyi ɗo Jam Fambougou ɗo won jeeyoɗo crédit na walla ɗon
ay bomin tagu bana bani bonne ko woni bon kiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV fa hande eɗen tawda e sakiki meɗen e lamɗotomo inde makko e yettode makko. mi Hammady Sékou Diallo betemi. Hammady Sékou Diallo eɗen ndu o yo Allah hollu en ma wuuri duuɓi tati kayɗen kawra ɗo kabaru kawrital leñol sambankoɓe jaam fam bugu weltare maɗa hen e seeyo maɗa e taweteɓe fuude ɓe jooɗi ɓe keeɗi en tawe noon kaalen ɗum e ɗemgal men fulfulde tigui tigui. Min kam oɗo welti hen sanne hikka woni duuɓi tati eɗen gara ɗo mi weltiki hen faɓɓuri wala an lamdiɗo kan o moɗo salminma moɗo salmina ceerno Diallo o woni hoorejo wuro ngo moɗo salminama pulaku fof neɗɗo fuu wari moɗo salmina ɗum goɗɗuɗo e ɓattiɗo fuu moɗo salmina ɗum mi beltiɗo he faɓɓuri wala Diallo a holli weltare maɗa hen sanne hoɗum mbiyata sukaɓe ɓene oɗo wakkati. aya min ka ko mbiyammi sukaɓe fa joni ɓe tinno so neɗɗo sa fuɗɗi hunde tinnoɗa tinnare dokkaɗa aya minen walde sambankoɓe min ka ko kalnammi sukaɓe ɓe tinno golle ɓe puɗɗi o ɗum wala neɗɗo goto golle mum ɗum kana way hon tago leydi ndi fuu golle muɗum gonɗe e muɗum saabu leydi ndi fuu no yiya en joni ɗo gonɗe hande ɗo min ka ko kalnammi sukaɓe ɓe tinno e golle o hakken o yartani duna moƴƴi ɓe tinno fajjoj joni moɗo salminaɓe du faɓɓuri wala e banggal hono fina tawa ɗemgal ngal tigui tigui wonko mbawɗa haalande hen jama o ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV. aya banggal ɗemgal men e pulaku min ka ko kalnammi neɗɗo fuu wari hen tinno ɗemgal mum ngal fati payta sa fayti ɗemgal ma ngal a yeeyi ɗemgal janana e mere gonɗa a nanima hoorema neɗɗo kano mbaɗa fu ɗemgal ma ngal hono mum wala min ka ɗum woni ko kalnami ɓe ɗo jaam fam bugu ɗo jaati joɗiɗa ay min joɗaki ɗo hoto joɗiɗa min duwaki e gonmi ɗo ki hakkude ma jaam fam bugu kiloji on foti aya ɗuɗu yaara e nayyi kiloji nayyi eyyo e moto gartanamo wi eyyo puccel jamdi garmi puccel jamdi ɓe nodde téléphone naɓe bindete lettere ɗum ka so wakkati mum yettima tan mi fuu mi kalda so wakkati mum yettiki tan on fo ɗon andi tan kala fuu no andi mi gara mi kawra ɗo to monto luumo ana luumo ngo ana mawni hono no gelle kewɗe garta luumo na gendi tawi hoore mo luumo ana gara siraji amin takkaji amin fuu na gara maire an dow gendina wala laamiɗo na dow gendidi a tinnike sanne Allah hollema wuuri sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV ɗo mbawɗon tawede foof teddengal mon yewtere fina tawa en mbiyam bisimilla moɗon sanne sanne sakiraɓe eɗen tawda e sakiki meɗen nde wonno kanko du mo animateur radio marka Kungo fade meɗen ƴaɓɓodade e gajateji fou inde ma e jammore ma Oumar Ba pullo garɗo gendi jaljalɓe ceski on jiiɗe ha Oumar Ba bisimilla maɗa e yewtere meɗen fina tawa Oumar Ba fade meɗen woɗɗade e gajateji ɗi foof weltare maɗa e kawrital meɗen leñol sambankoɓe bowgal wadde hitande fou bisimilla maɗa. mi salminan pulaku ƴuuɗe nokkuji garɗo gafu en salminan fo e hoorejo pulaku maraka Kungo Amady Nioro Ba kan e ceerno joom wuro ngo en salminano ɓe beltima sanne dariɓe ɓe e jooɗiɓe sanne kettidi ko kalta ko kañum en fof beltima mbiɗa andi aɗa nana fulfulde sanne nde wonnono radio marka Kungo to émission ngaji fulfulde on foti gondi yontere laaɓi ɗiɗi yontere fo laaɓi ɗiɗi gatton yewtere na émission ngaji yewtere yontere fo laaɓi ɗiɗi bisimilla e homo woni waɗoɓe cammu bari waɗata cammu bari watta ndeno marka Kungo ne joni fulɓe ana keewi ley mum nasiraji muɗum sanne radio ana heeɓe ɗo woɗɗi sanne hoto e hoto woni to heɓete
ana heɓe nokkuji kewɗi fréquence on foti fréquence jarama ɗo jaam fambugu ɗo leñol sambankoɓe kawrital muɗum hitande fo bowgal wadde jaam weeti jamwal mbaale jam aɗa selli bas wala alhamdulillah a pullo mi pullo hono mbiyatɗa han belkomo Seydi Diallo han belkomo Seydi Diallo est ce que aɗa selli kori sanne kodi basi walla joni gajoɗen gajateji seeɗa ko leñol sambankoɓe fou jooɗi so ana keeɗi en tinnoɗa no tawi ɗum fulfulde tan min miɗa andi a nana fulfulde tan seeɗa seeɗa tan nanta pullo genni mawni hoto saare mawnde makkana ay mali ɗo mali ɗo basi walla weltare maɗa hen joni e kawrutal meɗen ngal min kam welti hen sanne par ce que hikka woni duuɓi am tati passé ana selli passé parce que o wina passé on jarama leydi Mauritanie jarama fulɓe on jarama weylay fombina jarama Mauritanie on jarama yeduɓe kartum jarama Sudan on jarama fulɓe Togo jarama e Benin on jarama